Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamina. On jii ko woni caggal ko kaɓorɗe kaɓtorɗe majjere yahannode, kaɓorɗe kaɓtortonoɗe ko yahanno e golleji meɗen. Ko woni toon ko fof koko boni, gila e camaraji ha e ko imprimante uji gonɗon ɗi e geɗe goɗɗe ɗe limota ko nan ɗo ko gollanteɓe ɓe jeyno ɗum. Micro ji kewɗi ko bonɗi, kono hatta Allah suɓanima en woodi hen soɗɓe hen micro e bafol e portable gaddi. Ɗum fof ko ballal Allah e coɗɗo ordinateur addi o portable. Kaɓorɗe jiyataɗe ko bonoje saha e saha fof, wooda hen ko boni, nafata noon ko rendo ngo renda siftoro ɗeɗo golle ko golle rendo rendako. Geɗe kewɗe ene jetto on toon, sikkete ko radio gonmi taw wona radio gonmi ko gallam gonmi. Oɗon jiya geɗe kewɗe ene nangite o laaɓa cer yetto on e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Ngal ballal Allah noon e nden jingere nde Allah jingani en ko hen saha fo waɗe erago faade e moɗon, to balle moɗon ummorade e moɗon faade ga amen. Ene yooɗa taw min kaalani, ene haani ummade tomon ko wiyete balle e jingere. Amin gacca haajuji, min ngara min balla min jinga. Ko jingirte ko kaɓorɗe, courant en jeeya, wifi en jeeya, connexion en jeeya. Kadi ko yimɓe ñaamoɓe yaroɓe joom haajuji gacca ɗum darano rendo. Nde ko noon rendo ni ne foti rendude amen, dardo e amen, to min kaalani, min gaybitaki, min gollani, min kaalani. Min mbawi so min pini subaka min dawana rendo ngo, min naata e radioji, min naata e téléji, min gawto noon ko woni toon ko fewne ha feewa, yetto on, mbaɗonde portable moɗon ɓallo on, oɗon keɗo connexion mon hisa seeɗa. Nde wonno sa wiyama ya yaato internet o aɗa yeeɓoya walla aɗa heɗoyo, taw an posma wayano posuji ɗi mbayni, nden tampere minne kadi min gari min jingiri on banggue. Mawo mo ganduɗa woni ko ladde ko gaynako ene ayna, radio ala toon, télé ala toon, o waɗane feere o nangitane ko nangitte ko gila e journal uji ha e jangɗele, yettomo e portable makko, o nanna o ñifa connexion makko duusama e ñalawma hen. Gaynako o, demowo o, gonɗo e nder maayo o, ɗanniɗo o, ɗaniɗo fini o, e gonɗo e golle o, e gonɗo e haaju mum gasna, tawa ene nanna e portable mum e nder poche muɗum, fiina ɓoƴƴa nattina ɗum e nder portable, ñifa connexion, wona heɗade ngal ɗon ballal. A wallama ngal anne eto wallude balloɓe ɓe, jingonon jingoɓe ɓe, tawa wona ɓe oɗon gandi kono gollotoɓe so lewru maayi
gooto kala ƴetta ko waawi nulde gollooɓe ko so mbito on jaaraama jokkee golle min beltiima ko jokkirtee golle nde golle jokkata yataw ene ala darde e jokkoɓe ɗum ɓe wadde eeraango faade e mooɗon mballon gollotooɓe ɓe e gollirɗe kala mo Allah rokki waawde waɗde ɗum waɗa ɗum kadi onon janngooɓe ɓe on ngaddaɗa alarbaji mooɗon onon wonɓe YouTube ɓe wonɓe Facebook ɓe wonɓe haytoyi gooto kala ene yettoma ko nafoorema wadde ane naf heen foddema a nafaama a wallaama haa watti yiide bindol a watti janngude bindol a annda golloowo ɗo woni aɗa jogii numéro makko omo haala ñande fof numéro makko e ndeer heen ƴetta huunde koye annde mbaɗa heen kollaamo ko jannginta kam ko ene yettoo kam mbeɗa faama heen huunde kadi mi waawi heen huunde anne beltiniraama ƴetta huunde ma mbiyama ceerno nda ɗum ɗo waltoro haajuji ma tokosi ɗi taw wona mo nodduma haalanma o annda ɗo gonɗa a annda ɗo woni kono Allah walli on hannde ene woodi Wave ene woodi Orange Money Western Union MoneyGram lomba e ko mbawɗa nulda yetto waltere golle on sahaa noon mbawi jokke golle jokka portable ɗe ko bonoje ordinateur ko bonowo saha fof taw oɗon nelda kaɓorɗe ɗe ene mballa ɗeɗo golle ne jaariri yeeso taw oɗon ƴeewa kaɓorɗe moƴƴe ene mballa golle ɗe ne jaariri yeeso ɗum noon kadi eɗen garta kadi e janngingol ngol ɗon ɗe mballa fof taw en maɓɓano seeɗa kadi en mbawa kadi haalde no feewi samori seeɗa iwan taw kono men ngar jokken jangante noon nde tawde Allah walli on gayni ko wiyete masɗe pular on kollama kadi alkule ɗe no mbiyete joni heddi ko ɗi rendine e waɗe ekkoji e taroji ekko taro e winde gayne adde ekko taro on saha jawa yitude laawol jangdema nde yaawa yo Allah wallu en nande ko famete ko haalate ko faame nanire Allah jaɓire Allah wona politique ko galle golle ngaron jingon galle golle no golle jaari yeeso ɗum jiɗi kala fina oɗo jiiya golle no jetto on kadi ko golle naftooje rendo men ɗum noon ndendi amen jingere ha mbawi wadde ko mbatten ko tawata on jaarama jokke golle beltima no yooɗi no moƴƴi tenen kaɓorɗe fof caggal ɗe fof ko bonɗe kono waɗi reni ko ha yooɗa so waɗama ni ma yood ene yonna ko yooɗi no yoodi tan a joni woni toon ni no yooɗi caggal cikkata koko feewi kaɓorɗe ko kaaloje taw koɗe bonɗe ɗe fawa toon ko jiide yo Allah hokke noon wawde wadde hen kayne waɗire hen taw ko Allah tawana yengoji taw ko arde jingiri saabi Allah ne walla golle jahoje ɗe haɗe mbawa yaadu majju yo Allah hokke nande e famde o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi bil alamina an o jiɗɗo janngude pular o walla alkula arabe ɗe walla nadde dental journal walla nadde dental diine bisimilla ma numéro o waylaki ko 00221 77 906 14 81 ngara jiya WhatsApp o kaala indema yettodema kalanɗa serɗiji ɗi belma naata ɗi kaalama ɗi belanima jokka haajuma golle jokka hay goto wiyata ko wi'ata naata wiɗo yiɗa ɗo welaka an jeeyi portable ma an jeeyi haajuma e jaranma haajuma o humtorto mbaɗa hen ko mbiyeɗa ko a ronki ɗum hay jara mbiyatama min mbiyatama hay batte an jeeyi portable ma jeeyi jawdi ma mofta ha tiiɗa jogotoɗa jaam ñaama e jaam
dola e jaam yo Allah wallu yo Allah reen kadi yo gondi wassalam